ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to nawela bowa cali woda bere wali lobali magama nyamanari ba fata kon waktu yoni hato sewnde kame jabbi jala ene jiya e gardidi kabruji men leydi Sénégal ndar gueja dande maayo sappo e nayo neɗɗo jaggama toon taw ko funtoɓe sukaɓe tokosɓe e mbadi newnude jokkodire to leydi Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo jeeygo arti ko fate banggue cogguji jeereji leydi Mauritanie ɓoyata maɓe piksuɗin cogguji kala to leydi Mali jeenayo koninke mbasi pittaɗu men hanki to poste boni taw ko joguitiɓe jani e mabɓe to leydi Guinée Conakry nder falde Kindia ko kulhuli mawɗi gonno toon caggal nde leydi yerɓi toon to Côte d'Ivoire guila tan laamu leydi France holliti wonande Al-Qaïda ne tawi ndawa leydi ndi on saaha mo gonen yo kay nokkuji mbiyen ka e kisala ɓeydama toon to RD Congo ha to Ouganda kami Tunisie musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena miitam hooti to duumale meɗen caggal nde nanmi bongal subaka no mawɓe men mbiyanno hanki yo jam wala ha booɓi dilla unude jaabo sanani unude subaka law aɗa andi ko kafe unete o saaha mo gonɗen bongal subaka are men ene iwri hen to leydi Inde ko kafe belɗe yarde softina ɓandu hirjina neɗɗo faade dawol muɗuma ɗen kafe noon sa yiiɗi hebde hen aɗa tawi nder leydi Mauritanie sa ari ha to wuuro men ñaabina garage mo ñaabina lawol sappo faade kay hayɗi ma tawɗona Alhaji Baboy Doro Kebe tongode makko ko 00222 46 74 03 20 so tawi no gonɗa ko Europe Asie Amérique a yiiɗi yarde bongal subaka jokkodirta koye Moussa Sy tongode makko ko 336 51 04 26 95 so tawi no gonɗa ko nder leydi Sénégal e ko taari Sénégal kala so tawi ari ha to legal Pikine ene tawi Dakar sa waɗi 00221 78 593 61 61 musidɓe tedduɓe bongal subaka haaɗani ɗon tan ene waɗi teddungal ñaabina ɗum ko warga belɗo yarde hay sa waɗani hen nana ene weeli ene dahmi tene kadi ene softina neɗɗo mbadden dando faade e bongal subaka min ala ko welni danam nde so wona bongal subaka kala hen jiɗɗo ko heewi so tawi jiɗɗa ko conteneur walla ko carton ngaji mum walla ko paquet aji mum ɗeɗo hen tongode kala hen nde jokkodirɗa ma heɓen ko ɓuuri labde bongal subaka ene fera fenja e buuɗal yummede Maître Adama Baldé ko guildiyanke ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa Maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle joguiɗo seedantagal mum ha timmi baɗadore koni mondial. Maître Adama Baldé ko pirowo koyri laaɓaɗo ƴewgal moƴƴuɗo longal. Maître Adama Baldé ina safra yimɓeɓe hakkillaji men birni yanoɓe barogal rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ronkuɓe resede. Maître Adama Baldé ko jawranɗo an gonɗo Europe walla gonɗo Amérique ene ronki hebde kayitaji jokkodire Maître Adama Baldé joni keeɓa kayitaji ma ha no hannirta ni.
maître Adama Baldé le safra rafiji kewɗi ni jiida cirol omo safra worɓe usraɓe goragu worɓe fiɗaɓe habbaɓe e worɓe ɓe arsigaji men kali kala maître Adama Baldé ene safra kadi rewɓe ronkuɓe joɗade e cuuɗi mumen e worɓe kadi wonduɓe ronkude rewɓe kala maître Adama Baldé ne safra joomum hano hannirta ni maître Adama Baldé caggal nde waɗi tour du monde o arti oɗo saaha joni mo tawe ndera Dakar to cité Dalal Jaam kala jiɗɗo ɗo ko ɓuuri labde mbatta ko 77 454 27 09 walla mbaɗa 77 949 73 83 aɗa wawi kadi wadde 77 351 77 23 so tawi ko numéro uji makko bureau ji noon cabinet ji makko mbatta ko 33 837 18 81 maître Adama Baldé mbadden dando faade makko. wali kodonteɗo golli koro sahama Ramadan ceerno Djiby Sy ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadinɗo ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko bawɗo ƴewgal moƴƴuɗo longal laaɓaɗo halwa ceerno Djiby Sy ina safra rafiji kewɗi ɗi jiida kirol ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ene jogui usula omo jogui pegge arsigaji pegge ndenka omo jogui siroji pewnaɗi bawɗi neldede kala leydi ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto ene safra fodde 13 rafi coomide e ɓandu neɗɗo fannu keddiɗo ne safra fodde 19 rafi coomide e ɓandu neɗɗo ceerno Djiby Sy ene safra rewɓe wonduɓe dogam sitta rewɓe ɓe rokkuɓe sowade eɓe darottake worɓe usraɓe goragu worɓe habɓaɓe fiɗaɓe ɓe maniyu men usti eɓe maniyu men moƴƴani kala ceerno Djiby Sy ene safra joomum haano yiito hoore mum ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy so yenanama ka miskinal o safruma ha cella tawa hay mbuɗu o namdaki so wona tawa kay ko gonduɗe rafiji ɗiɗi woni mo hoore mum wahliti walla janowo barogal ceerno Djiby Sy caggal nde waɗi tour e oɗo saaha joni mo tawe nder leydi Mauritanie to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to leggal nettet kala nde garɗa ha to nettet sara jeere nettet so capato so sarakulle so pullo so babaranke mo namdeɗa foof ma holle base ceerno Djiby Sy ceerno Djiby Sy kala to gonɗa e Nouakchott sa ƴetti taxi ma adde ha to base ceerno Djiby Sy ceerno Djiby Sy noon kala jiɗɗo ɗo ko ɓuuri labde mbatta ko 00 222 47 22 80 84 ko numéro makko appel ko numéro makko WhatsApp so tawi noon ko leydi Mali ceerno Djiby Sy base mum ko 00 223 90 22 94 71 ko ceerno Samba Sy ceerno Djiby Sy ene wiyen mbaddudanɗo faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe jaslari nayi colte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho kabruji mene ɗemgala pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karalagal to ko musidɗo men Saydou Abouba no wowi wadde jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓallimo leydi Sénégal holliti subaka hande o ujunnaje ɗiɗo e temedde joyo e nogas e tatto woni ƴewdaɓe so tawi jogaki oɗo henna mborosa tawa ene wondi hen ko temedde tato e capanɗe jeegomo e jeetato e nder ɓen temedde tato e capanɗe jeegomo e jeetato hen capanɗe jeetato e jeenayo koko memodirno e ɓen wondunoɓe oɗon ñaw temedde ɗiɗo e capanɗe jeeɗiɗo e jeenayo
ko rabaɓe anda ka rabi ɗumena kene wona temedɗiɗo jeenayo keeɓi cellal mumena capanɗe joyo e nayo oɗo saaha koma ballite e fofano ne tampi yimɓe sappo e goho jalti hen aduna ha joni koye Sénégal keddorɗena ma en dia ha toon to Madina Baye hanki haqqillaji kala ketiti toon ko fate banggue manditare Cheikh al Islam Ibrahima Niassa hitande ujunere temedde jeenayyi hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e joyya woni gurdam makko manditare makko fonno wadde ko nogasi jeeɗiɗi lewru février hanki noon kalfinaɗo Kongola galle Khalifa Madina Baye ɓe kolliti ko fate banggue ndeɗon manditare ziyara kewnoɗo wadde kala hitande Taïba Niass en oɗo saaha dirtinama gam oɗo hen rafi coronavirus ɓeydiɗo raaɓo mum e nder leydi Sénégal ha joni koye Sénégal keddoɗena guila o selli ñaw coronavirus o serani e wasiyade yimɓeɓe warti hen hanki e yañade oɗo hen ñaw no tampinirimo ni woni biyeteɗo Pierre Goudiaby Atepa o holliti to hôpital principal mo Dakar ɗon ɗo wonno dañino caɗele musde no fewi e musalla tigui tigui caggal oɗo saaha mo wasi yimɓeɓe nde ɓurata wawde rentade no fewi o jaari kadi sumo national ko fate banggue darde mum nde daari ko fate banggue haɓade oɗo hen boros diñiɗo e nder leydi Sénégal boros goɗɗo oɗo saaha peejoye leydi Sénégal mo jaagoɗo kalfinaɗo cellal ɓalli fuɗɗi deñude ɓerɗe yimɓeɓe ko fièvre jaune eɗen gandi ko ñaw so tawi ari e ma guitema kala olɗat ɓanduma olɗat oɗon gandi o ñaw no fewi oɗo saaha omo teska yoga e nokkuji e leydi Sénégal mo ganduɗa vaccin mum ne fuɗɗo sappo e joyi nduɗo hen lewru kono kadi jagorɗo wasima yimɓeɓe nde ɓurata wawde rentade no fewi e nde ɓe ɓurata humde fabion ngaji ha tenti noon ɓen waloɓe e nokkuji ɗi ngala fabion ngaji kala ene poti rentade no fewi caggal ɗo saaha mo gonɗen ko saaha kewɗo pawle no fewi ha joni koye Sénégal keddoɗena ma en jaa ha toon to Saint-Louis ndar gueji dande maayo ñalawma hanki o kene fotto wonde sappo e nayo neɗɗo jaggama toon e nder ɓen sappo e nayo hen goto ko joom duuɓi no fewi ne wonde rewɓe ɗiɗo jeeyi sababu noon ko newnudeɓe jokkodiral hakkude worɓe e sukaɓe rewɓe tokosɓe yaroɓe duuɓi sappo e tati ko dariɓe tan ene ƴeewa worɓe joguiɓe ngaaluji walla ni hato jinɓe sukaɓe tokosɓe ɓe gara ɓe newna nandiral kam e jindiral hakkude ɓeɗon e ɓen sukaɓe way tan kono yeyde sukaɓe e mbadidi fewani won hen kadi ko waɗoɓe viol cukalon nde won tokoson kamɓe kala ɗo saaha ɓe tawi e juuɗe dadiɓe aɓe paadi ha loskoji mabɓe gasa ɓe pay toon to cuuɗinniɓe ha joni koye Sénégal keddorɗena ma en kal ko fate ma en garte ko fate banggue ma en garte ko fate banggue Boubacara Seye wonande gardiɗo Horizon Sans Frontiére wonande gardiɗo Horizon Sans Frontiére kañumne jagganoma eɗen gandi guila e lewru mayduɗo hen ndu ko wona ɗum ko noon ñalawma hanki o wo darinoma e yeeso suudu ñahore ko noon o accitama e dow sarɗi oɗo saaha mo gonen hayso tawi woni o wona karɗo cellal no fewi caggal nde laamu ngu tumimo omo yaltini yoga e konnguli taw kadi koɗi gonɗani ko fate banggue yoga e koppareje tumaɗe iwde e Europe faade e laamu leydi Sénégal gam haɓade ko fati e ɗanle ɗe ndewani lawol RFI ɓe kolliti wonande ko fate banggue guila tan no gase jeegom lewru janvier mayduɗo hen ndo armée leydi Sénégal taweteɓe to Casamance ene ndewidi pele ɓena murtuɓe walla mbiyen ɓen ñañuɓe taweteɓe toon ɓe hinde rebelle woni cetal rebelle MFD taweteɓe toon taw ganduɗa ko cetal dardagal guila tan hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e ɗiɗi guel nden ha hande ɓe jiiɗi ko jeytade koye mabɓe basuji tati ɗiɓe joguino ɗin basuji caggal piyanɗe jonde no fewi kene fota wonde waktuji jondi ɓen rebelle mbatidi ko accude oɗo saaha ne tawi e juuɗe dadiɓe ɓe leydi Sénégal ha joni koye Sénégal keddorɗena gonnoɗo jagorɗo e laamu Abdoulaye Wade woni biyeteɗo Aminata Lo Dieng kam e banum gorko jagganoɓe ha mbaɗi jammaji mumen ɗiɗi to kaso hanki darinoma e yeeso ñawore taƴanama ene lela e kaso lebbi ɗiɗi kono ɗo saaha mo gonɗen ɓe jalti ɓe poofi kenan lakkitare caggal nde ɓe jooɓi ko fawno e dow mabɓe tan musɗo jurminiɗo
kam niɗo kam tigi waɗi toon to Rufisque ɗum noon waɗi koye legal biyetengal cité bata gorko biyeteɗo gorko biyeteɗo foti ji Coulibaly ene wondi e joom suudu mum biyeteɗo Aissé ene wonde biyeteɗo Aissé jarfulan Aissé Thiam kamɓe ɗiɗon ndesondirno eɓe gondi e nder huɓere galle mabɓe caggal noon e nder seedoyuji tawa hanki ko kamɓe kala ɓe cumi e nder galle mabɓe woni tan e nder huɓere mabɓe aɓe maayi kamɓe ɗiɗo kala caggal noon ñalawma hanki wonde loskoji waɗa hen kanko Aissé Thiam o joom suudu wonande kanko gorko jaltuɗo ɗon kam e joom suudu mum kanko debbo mawni ko gorko o rokkodiri mum rendez-vous yo aranmo sara isim bata o yiɗi ko yaltude e ngalɗo hen dewgal kala saha mo wiyanno mo yiɗi yaltude e ngalɗo dewgal gorko noon ne wiyannomo so tawi o yalti e dewgal he kañum koko wartoto caggal on heccanki o fiɓino anniya yaltude e dewgal ngal yaade tawoyde mawni ko ɓe jaaha ko nden noon tuuma ya tawna gorko jaggi butel gaz duppi toon matla maɓe gonno kamɓe ɗiɗo haaɓe kooñi hen nde tawno nde on ari fadimo sara isin bata ha tampi ala ko yimo noddimo notaki nde yeehi to galle to tawi kamɓe ɗiɗo kala aɓe cumi e nder oɗon matla oɗo salon ɓalli mabɓe ne tawe toon to hôpital mo Dantec gam loskoji mbaɗe hen ɗiɗo hen tanaji ko tanaji kulɓiniɗi no feewi sen giwi to leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie no wowi wadde jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie holliti ñalawma hanki o 1,960 yimɓe ƴeewaɓe e oɗo hen mborosa 600 e capanɗe jeenayo e goho ɓen mbaɗa ko test jawɗo no feewi ko mbiyata test rapide so tawi ko 360 e jeeyo ɓen mbaɗa ko laboratoire ngam ƴeewede ɓalli mumen tawane jogui oɗo hen mboros ko 31 neɗɗo kono kadi 52 keeɓi cellal mumen neɗɗo goto wasi fittandu mum ngam teskede oɗo saaha mo gonɗen rafi coronavirus ene ɓuuri yatirde caggal e nder leydi Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo konngol laamu woni kalfinaɗo konngol laamu Wuld Salem hanki huccodiri e jaydeli haali caggal nde waɗi commande caggal batu jagorɗe mabɓe o arti ko fati e kuulal hirtolelo ala taw ko ƴetta hen bettema darto walla ala oɗo saaha mo gonen Mauritanie ene jerti taw caggal nde oɗo hen mboros yatiri caggal no feewi kulhuli woto ummitade ko ɗum jeeyi sababu ha hande aɓe batti haqqillaji mabɓe e ngun goomu toppitiɓe ko fate banggue raaɓo ɗiɗo hen mborosaji ɗo jarata e nder leydi ndi kala kono ha ɗo gonɗen aɓe cabbi ɗo tan e jonti ɗiɗi ene gasa ko fate banggue vaccin kaleteɗo yetto toon to leydi Mauritanie keddolen ha joni koye on kalfinaɗo konngol laamu ngu wa arti ko fate banggue rafi peejo e parka Diawlin taw kay nder leydi ndi parka taw kadi ganduɗa o holliri wonande colli mayiɗi toon ɗi fiidirani haydara e guertoɗe ñawɗe ɗe ɗum noon o holliti yimɓe yo mbaw sernude ɗin ñabbuji haydara ala ko ndendi hen ko wona ɗum ko maynoɗo e parka tawa ene mayi toon yimɓe hewɓe ne kaala hen ɓene mbiya ko colli daɓimo walla ko guertoɗe ɓene mbiya ko ñaw biyeteɗo coronavirus ƴeewam ɓandu makko tawa o wondano ni e corona wona colli wona haydara o holliti wonande jagorɗo kalfinaɗo taaridi kame jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie yontere yewtude jilloynoma toon to parka to ngam ubbude ɗiɗon colli basɗi toon pittali mumen kono ɗo saaha mo gonen ɓe jertini finoɓe e nder diwan ɓe kala nde mbawata rentade ɗiɗon colli noon joguiɗi hoggoje juuɗe no feewi jaltinoji liɗɗi e nder maaje ha joni koye Mauritanie keddolena batu jagorɗe hanki ɓe kaali no feewi caggal jagorɗo kalfinaɗo jeeygu arti e ɗin konnguli woni Alnahya Mittumo Kanas o holliti laamu ngu oɗo saaha ƴetti peeje yurnitade yoga e cogguji jeeyeteɗi e jeereji leydi Mauritanie ngam oɗo saaha fixude yoga e cogguji ngam teskede hande ala tawɗo cogguji pixa jeeyi sababu ko jeereji windere ndi caggal kayde cogguji gonɗi toon ndi ɓeydi ɗum jeeyi sababu cogguji taweteɗe nder leydi Mauritanie ɓeydi kono ɗo saaha woni peeje mabɓe ko wadde feere kala ha ɗin cogguji mbawa tigui dañanede prix ji beele kadi leydi ndi ene wawa wonde e mbadi peewala ha joni koye Mauritanie keddoɗena ma en jaa ha toon to Nouadhibou laamu ngu Nouadhibou ardiɓe zone France ɓe kolliti yiddeɓe oɗo saaha ko Nouadhibou nde wonata wuuro
laamgo siwlisgo ngo alda e ñonkoto haydara gila tan e ɓen jooɗiɓe e jeyi laamu kala koko guitteteɗe ɗo henna balɗe kala guilay otoji ɗacceteɗi e boli kala koko itteteɗe puɗɗima fittude kala ñonkoto beele wuuro ngo ene ɓuura labtude no feewi taw ko wuuro faggun ndu leydi Mauritanie tawari ɓe kolliti wonande lycée mo Médère lycée Médère jafoɗon lycée mo Médère dara ene tawe e nder wilaya mo Trarza kene fotto wonde temedde ɗiɗo élève oɗo saha kolliti metti mumen no feewi caggal gila tan sappo e jeegom novembre nde école aji gudditi ha yettiɗo hen ɓe ngala professeur uji taw ko jangguinoɓe fannu mathématique ɓe kolliti hen metti mabɓe no feewi ten kadi ɓe kolliti ɓe janggani ko wona ɗum ko noon bureau joɗaniɓe jinnaɗe ɓen janggoɓe ɓe kolliti wonan noon wuuro ngo ko wuuro andirago jamde no feewi kadi ko nokku yimɓe kala ɗo pottitta oɗo saha yontinde laamu ngu yurnitto bojji mabɓe koɓe goyata ɓe ngala e kala saha professeur uji ko fati e banggue mathématique ken wona temedde ɗiɗo janggowo ha joni koye Mauritanie keddoɗen so en garti e cimtol ɓen toppitiɓe ko fati banggue dumbirɗi ɗi leydi Mauritanie e wiide Sahara Média ɓe kolliti cuuɗi dumbirɗi tawiteɗi daga leydi Mauritanie kala wonɓe hen ɓe kala soɓe ndendi koɓe ujunnaje tato e nogas e tato ujunnaje ɗiɗo jafoɗon ujunnaje ɗiɗo e nogas e tato neɗɗo dumbaɗo tawete e nder leydi ndi kala o holliti caggal mum e ɗeɗo duuɓi kene fotto wonde nogas e tati dumbirdu ene tawe nder leydi Mauritanie ko ɓoyani ko ɓe mahino dumbirɗi tati gam yaccinde e newnude ɓen dumbaɓe nde mbawata wonde e lakkitari mumen toon o holliti to Darou Naim kaso taweteɗo e Nouakchott oɗo saaha mo gonen poɗɗo nawde temedde tato e capanɗe joyi neɗɗo ne tawi e muɗuma temedde jeegomo e capanɗe tato e jeeyo so tawi noon woni ko kaso goɗɗo taweteɗo e hakkude Nouakchott e hoore mum ene tawe hen ene tawe ene fota nawde temedere e capanɗe joyi oɗo saaha ene tawe e mum capanɗe jeenayo e nayo so tawi noon ko kaso goɗɗo taw ko kaso rewɓe tawete to Arfat oɗo saaha ene nawa capanɗe nayo neɗɗo saaha ne tawi mum kene fotto wonde nogas e goho neɗɗo so tawi ko kaso sukaɓe ene nawa kene fotto wonde capanɗe jeegomo e tato so tawi noon ko kasoji keddiɗi e nder leydi ndi kala ko hakkude baɗɗo capanɗe nayo neɗɗo e baɗɗo temedde nayo e capanɗe joyi neɗɗo e baɗɗo capanɗe tato e ɗiɗo neɗɗo woni e limore tawetende e nder leydi Mauritanie tuumo mo tumno wuldu woni tan wuldu Bo Amadou taw tumnomo ɗuma ko wulde Abdelaziz laaminoɗo leydi ndi ha waɗimo mandade are laamu leydi Maroc ñawore suudu ñawore mum yaltinino ngol kayitoɗo saaɓe kolliti ɗum nawarani ɓe haydara firti to banggue leydi Maroc Bo Amadou natti rewrede hay konngela gotela ɗum noon ko caggal nde ɓe jaltino ɗiɗon konnguɗi sengi wi to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali jangu hanki ñalawma taw kadi koye poste hakkude boni faade to Douenza ene tawi nder région mo Mopti to noon ko jangu ɓen joguitiɓe armée ji arɓe e auto blende ne wondi e motoji mumen ulli kure e condi e ɓen koninkol ɓe faama jooɓima pittali kene wona koninkoɓe jeenayo caggal hanki hollirno ko nayo mbasen pittali men subaka hande o ɓeydima haaɓe jetti jeenayo gañiɓe yonɓe no feewi mbaɗama hélicoptère aji nawama nokkuji goɗɗi gam safroyede URD ko landa Soumaïla Cissé jaltuɗo ɗo no joni kene wona balɗe capannayyi hanki waɗima balɗe capannayyi kono kadi ardiɓe landa makko kolliti maɓe mbaɗanmo duwaw ñalawma janggo joyinduɗo hen lewru ngam hankadini huccande ko fate banggue dawrugol e wiide cukko landa ka woni Salikou Sanogo ɓe kollitiɗo tan e yontere fande oɗo saaha maɓe duttito e hakkude mabɓe ƴeewa hol poɗɗo arditade landa Soumaïla Cissé mayata majjata caggal ko neɗɗo darinoɗo leydi Mali kono kadi jomiraɗo hokkanimo ardade leydi Mali camion on tigi woni jaggaɗo to gawo on camion noon tawa hen ken wona capanɗe nayyi naggue taw ko nayyi gujjaɗi nawnoɗi tan to jeere gawo gam yeewi yede ko sukaɓe finoɓe gawo ɓen tigui nangui caggal nde ɓe nani guyka mawka waɗi e nokku biyeteɗo Bosi Hausa ne tawi e nder leydi ndi caggal on de ɓen wujjunaɓe gaari kamɓe kala ɓe keɓtini dabeje mabɓe oɗo saha caggal teskede
ender leydi Mali e kala saha guyka ko fate bangue dabeje ene teskano feewi ORTM ko jayde leydi Mali dañi gardiɗo kesso biteɗo Alassane Diombele non kan wonno chef de cabinet jagoɗo kalfilaɗo koni communication oɗo saha kanko Alassane Diombele kanko woni gardiɗo jayde ORTM o lomti ko ɓiɗeɗo Salifa Sanogo o saha mo gondena ha joni koye Mali keddorɗena ma en gartu ko fate bangue nalanke yimi yanke taw ko duƴƴal kelme biteɗo Sidi Sissoko ɓurɗo andirede Iba Mantana kam tigui teɓa wedda e kaso hanki jeeyi sababu noon ko yaltindemo e kala saaha konguɗi gaddoji fitina lowoji gandu e kutoye ɓerɗe ɓiɓɓe malinaɓe ko ɗum jeeyi sababu waɗa saaha omo tawe e juuɗe dadiɓe to Bandiagara gila tan nogas e jeeɗiɗi jeetati janguji baɗɗi toon e civil en jambour en hande laamu ngu nan tan muuɗi mum kono deeƴi e wiide jayde Mali acti ɗum wanno ko wiyetego tontoro awawi mbiyen tontori noon ene tawe e nder commune mo Timili toon ene wona nogas kilométre hakkude base koninkoɓe leydi Mali ko ɗon jangu ngu waɗno ha yimɓe nayo mbasen pittali mumen ñande nogas e jeetati hakkude Bandiagara to ene kadi jangu waɗino e nder diwan Bandiagara e Bankas hakkude muɗum ha ganduɗa kene foto wonde yimɓe jeeɗiɗo mbasen pittali mumen yimɓe yonɓe gañi hen kono haɗo saaha mo gonen laamu ngu ala taw ko haali e nguɗon jangu caggal waɗɓe ɗum ɓe gandaka tene jangu ngu waɗa koye jambour en sengi wi to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Guinée Conakry Kindia ene tawe e nder leydi ndi région mo Kindia wuuro wiyetego wara kala ɓenne kadi pinirani seesa jamma jawtuɗo ɓe piniri ko dillere leydi sanga 6 heures subaka nden tigui ɓe tini leydi ndi dilla waɗi petti mawɗi no fewi tugganma tan 6 heures ha fenma 10 heures waɗani mayɗo kono kam galleji kewɗi kam yoga e gueɗe matériel uji kala jeehi oɗo saha kulhuli mabɓe ko oɗo saha egguinede e nokku moɓe gonno ha joni toon to Guinée keddore wiyete ko Oumar Silla ɓuɗo andirede foñinke mangi taw ko ñawanoɗo nogas e jeetati lewru janvier lelo lebbi 11 e kaso caggal nde o dañi toon hafi o nawa toon to hôpital hanki o yalti wiide biyeteɗo Ibrahima Diallo jaaɗiɗo FNDC o nawtama toon to cuuɗi dumɗiɗi leydi Côte d'Ivoire gouvernement mo leydi Côte d'Ivoire tambiɓe ndenka e kisal woni Sidi Temoko Touré ɓe kolliti oɗo saha ko leydi France haali wonande Al-Qaïda ene ñiɓi takke mum e nder leydi Côte d'Ivoire affaire beele ɗum ɓe nanirani ɗum jaam oɗo saha mo gonɗen ɓe ɓeydi nden kay kisal kadi ɓe erima ɓiɓɓe leydi ndi kala nde mbawata hentade no fewi wonda e rentade kam e gollodirde e laamu ngu to RD Congo o wiyete ko Christophe Bosso kanko toɗɗa hanki yo arde sud sarɗiyeji nde leydi Congo Kinshasa sarɗiyankoɓe ɓen tigui toɗɗimo o dañi kene foto wonde 390 dande ɗum waɗi o yarata koye duuɓi jeeɗiɗi o wonino jagorɗo laabi limtinde e laamu Mbuɓutu ko wona ɗum ko e laamu Joseph Kabila o dañino hejje hen Uganda accident musɗo waɗi toon ñalawma hanki o 32 neɗɗo mbasi pittali mum ɗum noon koye camion ɓe gonno aɓe gondi e goski moɓe ponno ubboyde banggue hirnangue e leydi ndi caggal noon ko jamma wonnoon e niɓɓiɗi ɓe pelɓodiri koye auto goɗɗo caggal auto tataɓo goɗɗo nde ari felɓodiri mabɓe autoji tati kala mbaɗi accident jibini e on accident kene wona 32 mayɗo taw jiida e mayɗo moɓe joguino aɓe gubboya ɗum to Tunisie toonne kadi ko jangu waɗi toon e koninkoɓe ɓe Tunisie e nokku ɓurɗo towde leydi ndi taw koye pittol artisanal e nokku ɓiyeteɗo Sidi Bouzeydi ko toon nguɗona jangu waɗi ganda kene foto wonde koninkoɓe nayo mbasi hen pittali men waɗi hewɓe gañiɓe hen e wiide jagorɗo koniyankagal leydi ndi ɗum noon tumede ko pelle ceɓɓitiɗe mbaɗi nguɗona jangu musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garanden kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena